bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rewintoɓe kabaruji e nder chaine men Titonde TV gartidi kabaruji men koye Bougane Gueye Dany mo gandanɗa hoorema ko kañum ardi Gomso Bopp. Ina wayno noon o yaltino o wi wonde opposant kulɗo reedu ɓuranimo wonde opposant mo gandanɗa hoorema yahatno koye rewɓe ene ɓoosa ɗum ene mooma ɗum. Ɗum noon o arti hen eko kewi hakkude on mo gandanɗa hoorema kañum woni Ousmane Sonko e Adji Sarr 2021. kanko Bougane noon o rutti o wi wonde jaabowol ina wayno lammata ko ɗum Bougane windi kono noon caggal no windi ngol ɗon bindol ene wayno sénégalais ji kewɗi jani e makko e nder oɗon saaha nde tawno eɓe cikkano wonde Bougane ene waɗi mature kono noon ko immaturité total ɓe jii e Bougane Gueye Dany ko ɗum saabi noon hande sa yeehi e nder Facebook makko ɗo winduno ɗum ɗo ina wayno a tawata ɗon oɗon poste mo postuno. Serigne Bass Abdou Khadir ene wayno o riwti haala ka TFM haalno wonde won arnoɓe toon to gandanɗa hoorema woni pale ngam yidde yindirde on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni président Diomaye kono président Diomaye koko sali yindirde ɓen ene wayno noon kanko Serigne Bass Abdou Khadir o wi wonde ɗum ɗon de hay hunde ala ko woni hen gonga. Cheikh Bara ene wayno hakkude makko e Maimouna Ndour ha joni o ɗaccani haala ka caggal ne Maimouna Ndour waɗi point de presse huccidire e jayndiyankoɓe ɓe ɗum noon ene wayno ministre de la communication wino wonde kala e mabɓe joguinoɗo licence yo ar waɗa renouvelé licence mum kanko Maimouna Ndour noon Cheikh Bara wi wonde o ala licence saabi ɗum wonde wonɓe o jokkodirno peut être ɓen joguino licence haaɓe mbawi gollodade ɗum noon o haalino kaɗon haala Maimouna wi wonde wona noon woni no woori ɗum noon yo Maimouna haal holto itti licence ne tawno licence hay goto wawa ɗum sodde way tan kone permis ma ɗe joguiɗa ni aɗa wawi gollorade ɗum kono noon a wawa sodde ɗum noon yo Maimouna haal holto itti oɗon licence ɗum noon so tawi wonde renouvellement licence ene woodi ina wayno Maimouna Ndour kam uddat télé mum o ko ɗum saabi noon o yalti oɗi point de presse saabu ɗum ko kulɗo guila télé oɗon uddani. Ha joni gattaten koye Bougane ina wayno caggal no yeehi toon to maggal Touba ne tawno ene wayno caɗele ndiyam godino toon to gandanɗa hoorema woni Touba kanko Bougane noon o yalti o wi wonde so tawi laamu wongu ɗo ngu ɓe ƴewani hen peehe e peeje ngam ƴewde tigui rigui ha joni ñawnude ɗeɗon caɗele toon to Touba kanko e waɓene makko ni ma muriteɓe ɓe daro ngam yidde ñawnude ɗum ne handirti ni ne tawno o addi Touba partenaire uji ɗi ganduɗa hoorema ko espagnol en ɗum noon ene wayno ƴeewi wuro ngo ne wayni eno woori ni ɗum noon eɓe piɓi wadde ɗon ma on plus de 15 forage kanko noon Bougane wi wonde yo laamu ngu wat ko foti wadde ko so waɗani ko foti wadde ko ene wayno kamɓe maɓe daro ɓe mbaɗa koɓe poti wadde ko ne handirta ni an o wurti noon o wi wonde sa daari maggal ne wayi ene sifori ni e nder yimɓe tato e nder leydi ndi tawata ko neɗɗo hen goto foof nana toon to Touba ɗum noon fotani waɗede négligé. So en garti e Aladji Mbaye Pekh o wi wonde ɗo wonno ɗo ko ɗon tan woni ɗo woni kanko noon ko candidat goto o jogui woni Amadou Ba ɓe mbima wonde guewel ala droit wiide wonde ene heeɗa banggue goto o wi kala biɗo noon wona guewel walla anda holkoni guewel ɗum noon guewel ene jogui droit wiide wonde ko ɗo woni ɗo heedi jagga hen ha tiiɗa ɗum noon kanko ko Amadou Ba woni candidat makko ɓe namdimomo noon ɓe mbima wonde kala président garnoɗo ene wayno ko kanko tottete konngol o wi wonde so tawi a noddaka e hunde sa heeli ɗon kas ina wayno tigui rigui ha joni ko an tooñi ko ɗum jaabi noon kanko o jogui ko micro Serigne Touba kono noon kala président garɗo omo wi ɗum wonde bisimilla o weltimo noon ene jooma e ardini nde tawno holli to needi kono noon yo yimɓe pam tan kanko kam ko Amadou Ba o wondi hande ko Amadou Ba o wondi janggo. Aissatou Diop Fall ina wayno o yalti o itti konngudi makko o fawi ɗum e dow keeci Ousmane Sonko ɗum noon o wi hande e Sénégal o e hanki Sénégal c'est diamétralement opposé ne tawno hande ko ɓen ɓe gandanɗa hoorema woni joueɓe théâtre walla mannequin ji ko kañumen pawete en plateau ji ene mbaɗa chronique walla ene lomto ɓen ɓe ganduɗa hoorema kañum goni journaliste en ɓen ɓe gandanɗa hoorema hande fonnoɓe wadde ɗum ɓe ko kañumen kaɗa haalde ko kañumen aussi kaɗa tigui rigui ha joni wadde golle mumen ne handirta ni hen o wi noon yo yimɓe pam wonde so tawi wontino tan Ousmane Sonko ɓolo par rapport aussi e ɗo banggue o dillani e politique ɗum intéressani ɓe kono noon soɓe kaale Ousmane Sonko tan firti wonde koɓe jii wonde eɓe kaala e Ousmane Sonko ne tawno Ousmane Sonko yo faam wonde pelliɗo rondade bol beñe kala alay saago sukaɓe ndewa e mum ɗum noon
so tawi ha ɗo gandanɗa hoore ma ina wayno so ɓe jiiɗi haalde ɓe dañata haalde ɓe kamɓe ɓe paamani ne gueɗe ɗe goori ni o wi noon kono ala foof neɗɗo mo ganduɗa hoore ma baɗaɗo accusé meurtre rutti laami leydi o hay sino Ousmane laamaki officiellement ko officieusement laami kono kam hande woni président o ko Diomaye ɗum woni ko yimɓeɓe jaggi hay sino so tawi wonde ko pawaɗo ɗon tan o Ousmane Sonko noon woni probléme o ko kewi hakkude makko e Adji Sarr ko ɗum saabi ha gandi hakkillo koko ronki deeje so tawi Adji Sarr yalti tan o yaltan ngam ƴewde wadde défendre walla o yalta tigui rigui ngam riwtude haala on mo ganduɗa ma kañum woni Adji Sarr Ousmane Sonko noon so tawi neɗɗo woni laamiɗo foti jogade ko muñal o wi kono noon muñal leader woni ko ala e Ousmane Sonko so en garti e ka Aziz Dabala e wondude e waali ina wayno Lambouleye jagganomo waɗama garde à vue kono noon caggal aussi ne enquête o enquêta ina wayno noon ɓe libération yalti journal biyeteɗo libération ɓe mbi wonde Lambouleye ina jeeya e ɓen ɓe gandanɗa ma fewjuɓe wargo Aziz Dabala so yimɓe noon garti seeɗa ene wayno hunde nde ɓe mbi wonde est ce que wona planque ne tawno eɗen gandi Aziz Dabala ina wayno ko kañum fewni Lambouleye away ne wayni ne tawno ko kanko tawi Lambouleye ɗo wonani hay batte o waɗi ɗum ko woni ko ɗum noon saabi wonde ɓe peccani sikki kayne Lambouleye waɗi ɓattade Aziz Dabala ni ene waɗa ɗum ɗeɗo gueɗe kono noon ɗum fo e wade noon hollirama libération toujours ko information ngaji baɗɗi fiable ɓe kewi addude kono ɗum fo e wade noon inchallah ina wayno ma leer ɗum kam hankkadi ko heddi hen e leerde ɓoyata o wi noon libération wi wonde ina wayno ñane ñalawma crime o waɗata no ɓe mbarata on mo gandanɗa ma kañum woni Aziz e waali nde ina wayno kamɓe ɓen jaggaɓe 6 personnes ɓe kamɓe foof ɓe gonno koye haaldude téléphone ɗum Lambouleye ene haalda e oya o ene haalda e oyto o ene haalda e oyto ça veut dire wonde koye communication ɓe gonno te Lambouleye woɗɗani ñana hen ɗo crime o waɗi ɗo par ce que wonno tan koye yaade ene arta ene yaha ene arta ene yaha ene arta ça veut dire wonde ko Lambouleye kam ene jeeya e ɓen ɓe gandanɗa hoore makko kañumen goni warɓe Aziz Dabala ne tawno ko 7 personnes wiya kono 6 ɓe kam gonno koye haaldude oɗon jour te ɓe goɗɗani aussi lié mo crime o waɗi o ɗum noon saabi wonde ɓe mbi hen sahaji paaka waro ko maka ina wayno noon ko ɓurɗo baɗademo o welnata ɗum bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe rendaɓe gurdam ko ɗum woni aratno e kabaruji ha saaha goɗɗo so tawi gueno haaji garten e ɓurde wawde yaññade e kabaruji ɗi neɗɗo wuuri koye ndiyam kono so tawi aɗa yara belɗam gila IT groupe belɗam ari e nder reedu Fouta senare e cellal ɓeydi ka jeytowo détail walla cohluɗa ko en gros walla joguiɗa ko programme wat feere jiya ko ɓuuri yawde e yaccade IT groupe production belɗam ina tawe toon to nokku pete en face gendarmerie o moni yiɗi jokkodirde e mabɓe numéro ji mabɓe ko 77 240 36 85 walla mbaɗa 76 189 91 05 belɗam production d'eau minérale utilisable pour la commercialisation des eaux minérales en détail belɗam ndaw ko weeli yarde kono kadi ndaw ko moƴƴe ɓandu